Banndiraaɓe, min calminii mon, moni kala innde mum e yettoode mum. Hannde kadi en ngartii e Winndere TV waddude e banndiraaɓe émission Sénégal men. Eɗen keewi wiyde banndiraaɓe, kala e sahaa en naatat e leydi ndi, ƴeewen gooto e ɓiɓɓe leydi ndi taw ko fattam lamiiɓe, gollaniiɓe leydi ndi taw ko golle memotooɗe jiyotooɗe. Hannde noon, hay sinno en ngonaani e nder ngappugu Saare Siré Lamen Ñaarwal Demmba Hama Jaaje, won mo ngonduɗen ko ɗoon tigi jeyaa, on woni colonel Oumar Diallo. Ko welama mawɗo ittude mo oɗo sahaa, o rokka ɗum manan banndiraaɓe ngannduɗaa, so tawii keɗiima ko jogori waɗeede ko, ma dañ heen nafoore, ma dañ heen welama mawɗo. Ɗum noon ko weltaare, colonel, bismiɗaa min ɗo e galle ma, ngettuɗaa sahaa, ndokkuɗaa ɗum renndo ngo. Ko ardii fof, calminaa banndiraaɓe. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Oumar Doore Kume, Deede, min mbiima bisimilla. Mbani. Bisimilla e galle men. Bisimilla e ko ndennduɗen. Bisimilla ma, aan e yaadiiɓe ma. Barkalla. Ɗo to galle men ɗo, ɗo e nokku men o. Barkalla. E sahaa kadi mo Allah arsigini en, ndennduɗen ɗum. Tabarkalla. Mboɗo sikki banndiraaɓe paami e salminaango ngo. Ko adii fof, ma en ndutto gila hedde 1954, mbaɗen retracé, ndeftoɗen e laawol ngol haa hedde 2024. Ɗum noon wonata ko laawol juutngol, ko lappol juutngol. Ko waɗaa ɗoon ko, e ko wuuraa ɗoon ko, e ko yiyaa ɗoon ko, e ko janngaa ɗoon ko, ko waalaare mawnde. Waddi en mbaɗa tan diwe e moolturu, mbele eɗen etoo yettaade sahaa hannde, maanaam mo ngonɗen o, banndiraaɓe paama tigi rigi hol colonel, maanaam Oumar Diallo. Colonel Oumar Diallo, caggal ma en ndutto caggal, ko ardii fof min ndokkete ɗum ɗo. Ko wullaango, wullaango, wullaango jamma. Ko wullaango jamma yo. Ina bone baawɗo, ina bone kadi baawaaɗo hol yo. Inspecteur général d'État à la retraite, ancien directeur des douanes du Sénégal, médaille d'honneur de la douane du Sénégal, chevalier de l'Ordre national du Lion. Le colonel Oumar Diallo est né en 1954 à Sinthiou Bamambé, Matam. Il a fait son école primaire à Sinthiou Bamambé d'octobre 1960 à juin 1966. École secondaire, collège Dieuppeul, collège Pikine 10, collège Pikine Nord, lycée technique Maurice Delafosse Dakar, BEPC en 1972, baccalauréat série B en 1975, lauréat du concours général en 1975, maîtrise des sciences économiques en 1979, faculté des sciences juridiques et économiques de l'UCAD, brevet de l'ENAM en 1981, section douane, diplômé du séminaire organisé à Dakar en avril 1989 par le département du Trésor et le service des douanes des États-Unis d'Amérique et portant sur les faux documents et la lutte contre le terrorisme. Certificat du Conseil de coopération douanière pour les cours de formation sur le système harmonisé organisé à Dakar en février 1990. Certificat de la Société générale de surveillance pour les cours de formation sur le contrôle des produits pétroliers en avril 1996. Diplômé de l'École nationale des douanes de France pour le stage de formation des cadres supérieurs des douanes, session octobre 1997. Inspecteur de visite du bureau des douanes de Dakar Yoff de juillet 1981 à août 1984. Chef du bureau des douanes de la Foire en 1982, avec félicitations du chef de l'État et du directeur de la Foire. Félicité en 1983 par le directeur général des douanes et le directeur des recettes douanières pour rigueur exemplaire dans l'exécution du service. Inspecteur de visite au bureau des douanes de Dakar Port Sud d'août 1984 à août 1987. Chef de section au bureau des régimes économiques et particuliers à la direction des recettes douanières d'août 1987 à septembre 1990. Membre du comité ad hoc pour le projet d'informatisation des procédures douanières, Gaïndé, entre 1987 et 1988. Félicité en novembre 1987, en mars 1989 et février 1991 par le directeur des recettes douanières pour sa disponibilité et son engagement dans l'exécution du service. Témoignage de satisfaction du ministre de l'Urbanisme et de l'Habitat du Sénégal et encouragement du directeur général des douanes en février 1990. Chef de la subdivision division régionale des douanes de Diourbel de septembre 1990 à mars 1992, chef de section d'écriture du bureau des douanes de Dakar Port Nord de mars 1992 à avril 1995, inspecteur principal chargé de mission à l'inspection générale des services des douanes d'avril 1995 à avril 1999. Membre de la mission ad hoc de la Direction générale des douanes chargée de l'assainissement de la profession des commissionnaires en douane agréés en 1998. Coordonnateur et encadreur de la mission de l'inspection générale des services des douanes chargée de contrôler les conteneurs dédouanés au port de Dakar en 1999. Avec félicitations du directeur général des douanes pour son savoir-faire, sa disponibilité, sa probité, son courage, son sens de la hiérarchie et son aptitude au commandement. Inspecteur principal, vérificateur au bureau des enquêtes et contentieux d'août 1999 à août 2000. Chef de la section contrôle différé au bureau des enquêtes et du contentieux d'août 2000 à octobre 2001. Félicité en 2000 par le ministre de l'Économie et des Finances et le directeur général des douanes pour la qualité d'un rapport sur l'importation du riz au Sénégal. Chef du bureau des opérations commerciales à l'inspection régionale de Dakar Port d'octobre 2001 à mars 2002. Membre du comité douane, sécurité, sûreté en septembre 2002. Chef de subdivision régionale des douanes de Kaolack d'avril 2002 à avril 2004. Chef de subdivision des douanes de Dakar Port de juin 2004 à octobre 2007. Auteur d'un rapport sur la réforme des services de la surveillance douanière au port de Dakar en 2004. Médaille d'honneur de la douane en janvier 2005. Félicité en mars 2006 par le ministre d'État, ministre de l'Économie et des Finances, le ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et le directeur général des douanes, suite à la saisie d'un conteneur renfermant 8392 kilogrammes de hachisch en collaboration avec l'OCRTIS. Rapporteur général des travaux sur le fonctionnement à feu continu du port de Dakar en septembre 2007. Membre du comité de suivi et de veille du fonctionnement à feu continu des services portuaires en avril 2008. Inspecteur régional des douanes du Nord, région de Louga, Saint-Louis et Matam, d'octobre 2007 à février 2010. Directeur régional des douanes du Nord, région de Louga, Saint-Louis et Matam, de février 2010 à février 2012. Inspecteur général d'État depuis le 24 août 2011, directeur général des douanes d'octobre 2017 à janvier 2020, chevalier de l'Ordre national du Lion, retraité de l'inspection générale d'État depuis le 1er janvier 2020. Membre de l'Association de développement de Sinthiou Bamambé, trésorier général de ADESBA Dakar de 1988 à 2018. Membre de l'association 17 Soudou Baba Sénégal, président de l'association Nangue Fouta, ancien candidat aux élections pour la mairie de Sinthiou Bamambé de janvier 2022. Colonel, wasata ko min ndiwi heen walla ko min njuumi heen, nde tawnoo neɗɗo wonaa deenaaɗo. So ko tawii no won ko peewnitta e ko min kaali ɗo ko walla won ko ɓeydata heen, hol ko wonata? Machallah, sikki ko noon wayi. Ko jaar jaar meɗen to ndewoɗen ɗum Allah arsigini en, njettir ɗum Allah. Sikki alaa ko wattete heen. Caggal alaa ko wattete heen, so tawii neɗɗo wiyaama jibinaa ko Ngappugo Saare Sile Lam, ene Ñaarowal Demba Hama Jaaƴe, ene anndi Lesweendu, ene anndi Dugune, ene anndi Caski Juulde. Mbele ɗee ɗoo ko mbaɗɗaa ko fof e diplôme aji dañɗaa fof, mbele a dañii diplôme ngaynaaka walla ndema walla sipiro? Machallah. Yettere Allah, en cipiraaka, en keɓaani sipireede haa nanɗen heen walla haa njiyeɗen heen. Eeyi, kono sipirooji aduna ɗi keewɗi en ndewi heen. Eeyi, en ndemi, en ngayni, en njoli waalo, en ndemi jeeri. Tabarakallah. Caggal banndiraaɓe paami tigi rigi golle pattam lame ɗe mbaɗɗaa manan e douane. Ko ardii fof so min mbiima holko woni douane? Holko mbiyata banndiraaɓe? Eeyi, douane ko meccal, ko meccal, mecce dowrowe leydi ndi. Ko ɗum jaŋde, ko ɗum ganndal, ko ɗum technique. Eeyi, ne jannge gila les haa université, haa caggal université. Minen Allah rokki min, min naatiri heen ko université. Caggal min taw min ngayni université. Douane ko administration fiscale, administration toppitooɗo ngalu leydi. No leydi dañirte, no ngalu dañirte, faweede e dow marchandise uji naatooji leydi walla jaltooji leydi. Donc, ɗon ko mission fiscale, ɗum woni mission fiscale, mission nande ngalu leydi, kaalis. Ɗon ne jogii mission goɗɗo, ɗon darnde wonde ko darnde économique. Eyi, ɗum ko darnde ngartam leydi. Banngal reende ko liggorɗo leydi, gila e usine aji mumen, haa e société ji mumen, reende ɗumen caggal mumen, mbaasa bonnaneede marchandise uji ɗi potaani naatde, naata leydi, bonna liggey leydi. Wayno hannde, masalan, en njogii usine aji suukara, walla en njogii usine aji diwlin, walla eɗen njogii usine aji tamaate. Ne liggina yimɓe e leydi ndi, ɗum e douane ene wiya yo reen frontière uji ɗi, mbela ɗiin marchandise uji naata no poti naatirde, njalta no poti yaltirde. Mbaasa woppeede ene liɓa usine aji. Eywa, mission goɗɗo o ko mission assistance, wallindirde e liggeyaaji goɗɗi administration, mbela luwaaji batteɗe appliqué e nder leydi ndi, mbela ene ndewne laawol, ɓawde eɗen yaada e marchandise uji naatooji leydi. Masalan, ko wayno leɗɗe cafrorteeɗe, médicament ji, hôpital uji ɗi walla pharmacie ji ɗi, walla ko wayno aawɗeele walla leɗɗe, ngannduɗaa hoore ma ɗum ko leɗɗe piindiiji e aduna, demirteeɗe. Eyyi, ɗum ɗon fof, hamin njokkondiri e ministère uji de l'agriculture walla ministère de la santé, pour ɗum hisne. Kono heewɓe mbiyata ni, ngalu leydi ko ɓuri ko heewde, so wonaani 100% kam, hedde 80 nanngam pour cent, ngalu leydi ummoto ko e douane. Ɗum no gasirta? Eywa, ngalu leydi won ko immoro heen, kono yettaaki 80%. Eyyi, so 100 nde hiisaama, jaggate ko hakke 35 walla 40%. Ko ɗum douane heedori banngal recette fiscale. Donc, no ɗum dañirto noon, kono mbimami ni, so marchandise ene arta, ene immo caggal leydi, ene naata leydi ndi, marchandise fof won ko fawa heen. Ko fawa heen ko, eywa, ko heen douane fawoto. Ƴeewe, conteneur so immiima Dubai, walla so immiima Mali, walla so immiima Nigeria, holko foti yoɓde? Conteneur o foti yoɓde e dow kanko conteneur o ko jarata, walla marchandise gonɗo heen o ko jarata walla ko duñata. Eyyi, ko ɗum ɗon noon calculte, joomum yoɓa hade mum yaltinde marchandise port walla aéroport walla taw ko frontière leydi, hakkunde Mauritanie e Sénégal, walla hakkunde Mali e Sénégal, walla hakkunde Gambie e Sénégal. Ɗum hiise, joomum yaha trésor yoɓoya, ara heɓa marchandise mum. D'accord. Ɗo hannde ɗo yaarete ene heewi naneede e frontière uji ɗi, douanier ɓe mbaddi e ɓe ɓe ngannduɗaa ko commerçant ji. Waɗa sahaa ni hay firnaaji keewɗi ene njalta heen. Holko heewi jibinde ɗum? Holmo rewaani laawol muɗum haa firnaaji ene mbaɗa heen? Parfois ko addooɓe marchandise ɓe walla ko douanier ji e koye mumen. Hay ko ɓooyaani en nani fitina baɗɗo Madina Njaajɓe haa neɗɗo heddi heen. Holko heewi addude, ko heewi jibinde oon fitina? Hol en goppuɗo laawol? Neɗɗo kam so tawi wiyaama reen laawol, a rokkaama doole ɗe aɗa reenira laawol. Aɗa waɗi tenue wutte ma, aɗa daɗi paftol ma. Aɗa rokka njogitaari. Aɗa rokka kadi loi e juuɗe maɗa. Eyyi, heewaani ko joomum woppi laawol. Heewaani. Waawi waɗde noon, kono heewaani. Donc, ɓuri heewde woppude laawol, eyyi, ko joom marchandise. Eyyi, joom marchandise wiyee rew ɗo, wiya alaa mi rewata ɗoon, ndewmi ko to weli mi. Wiyee ar yoɓ, wiya alaa mi yoɓaani, fotaani yoɓde. Eywa, wiyee daro, aɗa waɗee contrôlé, joomum wiya mi daraaki. Eywa, donc ɗum ɓuri heewde ko addata fitina. Eyyi, ɗum noon. Donc, ko ɗum joomum en njanngi, ɗum njanngina, ko ɗum kadi mbiya yo darano leydi ndi, naatna kaalis e leydi ndi, ndeena entreprise aji ɗi, calo fraude yoonaade leydi. Eeyi, so noon joomum noon wi kañum de hay gooto waawaa haɗde ɗum waɗde fraude, walla hay gooto waawaa haɗde ɗum rewde reweeli ɗum, ne waawi addude fitina. Ɗum adduno noon problème kewnooɗo Médina Ndiaye o. Bon, joomum waɗi fraude, wiyaama yo daro, wi daraaki. Bon, haa fitina naati heen, haa war hoore naati heen. Kono wonaa ko yiɗaa, wonaa ko darta, wonaa kadi ko wonaa darnde fotnde wonde ñande fof, waawa wonde ñande fof, waawi waɗde accident, ɗum waɗa. Kono toujours responsabilité ne woodi, joomum en waɗe ƴeewe hol tooñannge to immori, reftine e laawol, tawa yettoyaaki toon. E colonel, ko ɓuri ko haawnaade, aan, ene waawi taw woni aɗa waɗatnoo o politique. Kono ko ɓuri ko haawnaade, neɗɗo dewɗo jogiiɗo oɗo parcours timmuɗo, haa Allah totti ɗum, maanaam woni e fooftere muɗum, rutti suɓaade yiɗde waɗde politique. Te aɗa waawnoo wuurde e aan e ɓesngu ma, tawa ni hay huunde a waɗaani politique, tawa aɗa waawi wuurde nguurndam moƴƴam. Holko addan ma suɓaade politique? Holko woni problème o? Hol faayre nde njogiɗaa, alaa e sago ma mbaɗa politique nde mbaawa ɗum fewnude? Heewɓe ne naamnoo holko naatni mi e politique. Awa, neɗɗo noon, so tawii ko a juulɗo, kala ko Allah fesi e hoore ma, walla fawi ma, njaɓra ɗum Allah. Mi liggiima duuɓi 40 pawɗi. Mi meeɗaani waɗde politique. Mi alaa ni droit waɗde politique. Donc, alhamdulillahi, kala ko dañanoo, dañaa ko e ganndal am, liggey am, warñeende am. Mbiɗa ni no wonoo jooɗeede, bon, neɗɗo heɓi yaltere muɗum. Bon, yaha jooɗo galle mum, bon, ne jogo kurus mum, walla jogo sijjaade muɗum, walla jogo piliyaan muɗum. Wona e welan fittaandu mum. Bon, kono noon so Allah yamiri ya hoddiri ya naate, kene jahli yimɓe ɗe mbaawi naatde heen. Naatnimi heen ko wallude. Faabaade. Kontinde faabaade. Nde liggotoomi nde, mi alaa droit waɗde politique. Politique, ko ɗum ganndal, ko ɗum jaŋde, ko ɗum golle ne kay. Eeyi, kono noon, min naatiraani politique o, won ko min dartata heen walla ko min dañata heen. Min naatiri won ko feewaani walla won ko feewnitaaki e men. E nder nguurndam amen, e nder nguurndam banndiraaɓe, e nder nguurndam hoddiiɓe, nguurndam jiidaaɓe, yontidaaɓe. Joomum en jago e yaakaare ɓuɗo waawi ñawndande ɗum en, miitan ɗum en ɗeen caɗeele. Te ɗeen kadi, so a waɗaani politique, ne gasa, bon, maayata tan koye mone. Ma yii ko a waawaa haalde, walla njiyaa ko a waawaa waɗde. Bon, taw alaa ko mbaawɗaa heen. Eeyi, so a watti waɗde politique noon, bon, ma waaw haalde. On sahaa, min ngalaano droit haalde. Min ngalaano droit winndude, min ngalaano droit naatde e batuuji. Eeyi, jooni noon, min njeyi koye amen. Banndiraaɓe noddi min, yo min ngar. Ɗum naatni mi e politique. Mi nodda yo mi ar, mi naata heen, mi heɓɓitoo ɓe. Par ce que ɓe njiyaani koye maɓɓe e nder politique jahoowo ɓuri yaawde e nder Fuuta men, ko yeeyetee toon ko e nder gure men, ɓe njiyaani heen koye maɓɓe. Jogii noon ko Allah rokki kam to ndewmi to, ko nganndumi ko, e ko mbaawmi ko. Jogii yaakaare so mi arii, mi waawa wallude ɓe, mbela ɓe njiya koye maɓɓe ko yeeyetee. Hade neɗɗo e naatde politique ni, walla ni ko neɗɗo o naati e politique en tant que ɓiɗɗo Sinthiou Mohamed Nadio, hol projet ji tan ɗi ngannduɗaa ko projet ji visible et palpable, ɗiɗo de, colonel Oumar Diallo darni ɗum manan e nder Sinthiou Bamɓe walla ko taari ɗum, ko wayno hol projet ji ɗi mbaɗɗa toon, mbiyamo to jeetoɗi? Projet ji tan guinnirteeɗi ɗum ɗo ko Oumar Diallo waɗi. Ɗum, mi heɓaani ɗum, walla mi yettanooki toon. Jettinoomi walla mbaawnoomi ko dardaade e bannda men. Kala haaju mo bannda men jogii, kollitami, mi waɗa heen doolam, mi dardo e mumen. Mi waɗa heen relation ngaaji mumen, administration, mbiimaami ni, ara daranoo min. Ɗum waɗi haali naane ADESBA, e nder ADESBA duuɓi 30 pawɗi. Koye mawɓe ADESBA Sinthiou Bamɓe, association développement Sinthiou Bamɓe ko heen jeeyami, ɗo e Dakar. Jokkondiri e sukaaɓe men wonɓe caggal leydi, e France en, haa e Afrique centrale, haa e Afrique de l'Ouest, haa Amérique. Hamin liggonoo wuro amen. Eyi, gila e école aji maheteeɗi, haa e dispensaire uji, maternité ji, haa e hôpital uji, haa e lycée ji, haa e collège aji, kala ko ligganoo toon ɗiɗo duuɓi 30 walla 40 ɓennuɗi, haa e ndiyam njarateeɗam, e junngam ne heen, darndam ne heen, mantiniinde, e ko faati e ngartam wuro. E ɗum ɓuri heen mantinaade ko wonaa ɗum ko caggal nde keɓmi à la retraite. Bon, min naati e projet ji wallude sukaaɓe rewɓe, e ɗoftude ɗumen, duusde ɗumen, ko Allah arsiginimi ko. Immaaki e politique, ko poosam, ko liggeyam. Ndennumi ɗum e banndiraaɓe. Mbaɗi maraîchage, ɓe ndema, walla min mbaɗa élevage, embouche, jawɗeele, jawɗeele ne he, walla gertooɗe ne he, aviculture. Rewɓe e sukaaɓe ene liggoo heen. Eyi, ɗum de ene waawi wonde ko heddii ko noon, ko investissement collectif. No mbiimaami ni, darnde sukaaɓe wuro Sinthiou Bambilor naaɓe, gooto fof adda buuɗel mum renndine. Min mbaɗa projet, min maha maternité, walla min maha lycée, walla min maha hôpital, centre de santé, walla min pooɗa ndiyam, min naatna e galleeji. Eyi, ɗum de waɗaama. Alhamdulillahi, won ko haala, annda heen ko heewi, won ko mbaɗmi heen ko heewi. E banngal hooram tan, min tan, walla banngal relation ngaji ɗi joganooɗi hakkunde amen e administration, min ñaagoo, min ndokke, walla min mballite nder leydi he walla caggal leydi. Taw ko tuubakooɓe. Colonel Oumar Diallo, caggal mum, won mouvement mo ngarduɗaa ne wiyee Mesen. Ko arde fof, ko woni Mesen? Eywa, donc Mesen ko mouvement Ensemble au service du Sénégal. Donc ɗum dotta wiya Mesen. Mouvement Ensemble au service du Sénégal. Ko waɗma sosde mouvement o? Eyyi, mouvement o ko nde keɓmi à la retraite. Bon, naatmi e politique, walla pellimi naatde e politique. Eywa, donc, nganndumi, so tawi a daraaki, mbaɗɗa mouvement walla mbaɗɗa parti politique, ena gasa a nanantaake, walla a waawata yettaade to poɗɗa yettaade ɗo. Donc, adan naatami e politique nde, mi nodda tan, ngarmi naatmi heen. Yiɗde, yiɗande cinngude walla wallude banndiraaɓe, naatnoomi heen. Jooni noon mi felliti waɗde politique. Mbimi mi daro, mi darna mouvement, taw mouvement o ko baawɗo haaldeede, dawal waɗe structuré, joƴƴine e nder leydi ndi fof, taw wonaa tan e Fuuta tan, e Sinthiou Bamambé tan, e Kanel tan, alaa, ko e nder Sénégal fof o joƴƴine heen. So tawi won ko njiɗɗen, njiɗanɗen koye men walla njiɗanɗen banndiraaɓe men, ndaroɗen, kollen ɓe won ko njiɗɗen, won ko mbaawɗen. Eyi, mballondiren e maɓɓe. So tawi won goɗɗo jogiiɗo fulla walla jogiiɗo fayida, haalni en, keɗen mbaawa faamde, eɗen mbaawa yahde mo, njaaden e muɗum. Ɗum ko darnde politique. Eyi, alhamdulillahi, ɗum ɓooyaani no feewi, mataw koye mois de février oɗo puɗɗiimi mouvement o. Eyi, donc woni koye fewneede, woni koye tafeede, e suwaa gasta o. Colonel, aɗa jeyaa e hannde e cadre uji, walla ni gila hanki, cadre uji ɓe ngannduɗaa ko e nder région Matam, département mo Kanel, ko ɓuri ko teeŋtude. Kadi so tawi ƴeewaama e nder département Kanel, waɗi tan ko cadre uji haa wayno leydi. E kala fonction mo neɗɗo membi, ene waawi tawde toon jeyaaɗo e département Kanel. Tuggi tan ko gila ministre haa yetti les, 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 kala poste. Eɗen mbaawi, eɗen njogii toon cadre uji. Kono yimɓe heewɓe ene mbiya, leydi Sénégal, département Kanel ene jeyaa e département ji maanaa ɓurɗi yaarude e caggal. E tede, e annduɓe, e alɗuɓe, e waawɓe, e laamɓe nen toon. Holko woni problème o? Est-ce que on ngalaa problème nanondiral walla ko holɗum exactement, cikkuɗaa ko yimɓe mbiyata ko ɗum haɗi commune o walla département o yaade to bannge ɓamtaare e mbaadi kuɓtidinndi?